والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا مزيدا ما تعاقب الليل والنهار أما بعد أيها الإخوة أحييكم بتحية الإسلام الخالدة قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرأي أن يأتي الله سبحانه وتعالى eko rafide kon ka neemaaji makko e dow meeɗen e njuurene laaɗon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mi salmini on salminaango islam ngo nanuɗon, ɗen toro Allah subhanahu wa ta'ala nde hawrindinta en ko ko wiyete attawfiqa wassadat, woni kawral e hawritugol, o alkisa en wowlugol ko nafata diina makko kan nafa julɓe ɓen, o danda en, o pottina en wolugol kala ko lorrata diina makko kan lorra julɓe ɓen. Aray e nde ɗo nyalande nyande alkamisa faala ɗen fuɗɗitade ɗiɗo darsuji ɗi darino ɗen baada safarin tawil, ɓawo taƴontinde juutunde tawi ɗum ko bi qudratillahi jalla wa ala wa bi qada'ihi wa qadarihi, tawi koye hoddirango joomi meɗen. Ɗum woni ko laati haray hande ko alkamisa, ino yaara ñande jeetati lewru porto, lewru sappo ɓuru e lewru porto ndum, ɗum hino yaare duuɓi guluuji ɗiɗi e duuɓi noogay ko wiyete miilaadi ko. Hawrodiri kadi ha joni alkamisa on ñande noogay ndu lewru wiyetendu safar ka islam, ka pular hiɓe inna ndu sabbordu paran, ɗum no yaare duuɓi wulure temeɗɗe nayi e capanɗe nayi e ɗiɗi fergune laaɗon sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Iɗen faala fuɗɗade fuɗɗitorde nde ɗo hitande kadi hakkunde ɗo e sumaye on bisnillahi ta'ala, janngugol e nde ɗo deftere nde suɓiɗe hine wi'e subul salami fima la yanbagi lil muslimi jahlu min al aqidati was sirati wal adabi wal ahkam. Ko ɗiɗo ɓeɗo karamukoɓe Abdullah ibn Umar al Bakri hafidahullahu ta'ala wa ra'ah wa saddadallahu jalla wa ala khutah ɓe ardinani oɗo umma islamiya, ɓe yiɗi kamɓe kadi waɗude jungo maɓɓe e wallitagol diina kan wallito julɓe ɓen. On andi islam ko hoggo maɗum ko ngesa, mba joomi men noddite muɗum kile, tawi julɗo fof no hani etade waɗa goɗɗum e mum. Ara nayo julɓe ɓen fof noddite luttita ma ɗum tarda. Islam ko ngesa joomi meɗen, o nodditi kile e mabba. Yimɓe ɓen no wawi ɓurdude wawde remude e wawde wakkilade, kono ɓe hani fotude yiɗugol waɗugongol e daranagongol. Haray ɓeɗo kamɓe kadi ko ɓe wi ɓe ɓanniti ɓe faalama wallitorde julɓe ɓen e diina kan ko ɗeɗo deftere subulu salam. Haray hiɓe ɗetti deftere nden fo e aya goto wonɗo suratu Al-Ma'ida, ko Allah subhanahu wa ta'ala wi'i qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subula salam. Ko ɗo ɓe ɗetti wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi idnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Ko ɗum ɗo ɓe yeli e deftere nden. En andi deftere nden hino mari e hadaf, hinde mari ghaya, ko subula salami arɗo on ka qur'ana ɗo ɓe yeli yo deftere nden wonu, golle mayre on koye wonu yaltingol yimɓe ɓen min adh-dhulumati ila an-nur. Allah subhanahu wa ta'ala arkisu en ɗum waɗa en eɓe tawata nafitoray deftere nde. Si en andi hadaf Cheikh Abdullah ibn Umar al-Bakri hafidahullahu ta'ala ko ɓe windani nde ɗo deftere faamen moƴƴa, ko waɗi andugol ka fokkiti woɗɗugol e ɓartagol ino ɓeyda neɗɗo on wakkilagol yaadu ɗum. Kono siɗa yaade a anda ka yahete toon no woɗɗiri ma no ɓattori, no gasa yaadu ma ndum feewata. Haray ko ɓe windani nde ɗo deftere kamɓe Cheikh Abdullahi
bun Umar al-Bakri be maaki be joodi be miijiti ka muqaddima en jango yasi den faala on sayyi muqaddima bari no jaa ko wadata sabuhane do nafitora deftere andugol mo muqaddima muallif sabu ko don o wadata faandunde makko ne be maaki be joodi ke kambe be taskike be miijitike be taskike be miijitike ha be ronku yitude ko hondum woni sabu daraji alquran de mana tahfidh jidi hunjinai didi ko fi hondum didi ala waawde yaltinande umma islamiyya on kurkantobe dina be miijitike dum ha be runti be wiile ala fewndo do jogeedo moyen waawde neude paykum ha hewti wondudo e makkum sertata e makkum paysi ko yaho arta ko seeda wondudo kono si don wondi tuulan nahar tuulal lay tuulal sana ka qur'ana e sunna jangeteetum si tawi natija ala hebaade don be inni no woodi ko ni lajinde golle de be wi kambe ko be taski dude qur'ana den fewno do be natti hadafu on ka jannugol tum qur'ana qur'ano yo jange yo hunje ko dun si on darti imtihanatuji de musabaqatuji de ko dun woni hotude kala yahudo dartugol ko jande ne e hunja gongol e bori gongol wona darede ko don daraja wona wadede kullu shay ko don woni mahede faybe ben fami dum tay joni hadafuji din ko jande ne be wiino jande ne wanande raya e kaado dina jande ne ko ne wasila joni non wasila on watta magaya gaya on wonti wasila tay haton jinni wadugol jungo wallito dude de ne deftere ko windande fi dude tahfidhul qur'an ala wajhil ard bi sifa amma de windana wana deftere fi njano fi karamo ko be fi talabatul ilm la ko talabatul ilm bi sifa amma hufadhul qur'an ko dum be faala ebbitande no yiltere seeda nare si tawi batte heboto sabu ngandi jande ne tu wana batte ko ko jande nden wadata kon wonata batte o be wi si tawi en fo en dari di hiden renti fewno do ko molana ka dude alquran da'afun fi tarbiyatil imaniyya don jama on no tippi ha wali ba fi tarbiyatil imaniyya ka dude alquran dum do hino dari wa naqsun fil ma'arif ash-shar'iyya e tawde kadi dude den taliba ben gandal mabbe ngal hay eno be rewirta jomi mabbe non dum kadi no duiti ha wali joni non ko be do hettani jande tu be hettana ci be honno wiete donc muskila wonata wa adamu tamayyuzin fi as-suluki wal ibadah lada kathirin min tullabil halaqatil qur'aniyya araina ko be do be no lanbe wo ay kadi tawa talibabe hunje be qur'ana be si be yalti be yehi yafi ay ata fuy ko sendi be e be wana talibabe be tawa fo ko gotu bal nokkeli go tawa hibe hulbini tasarrufatuji buri be ya halika be wonno ton haraka dewal ko lewani kajikku kanedi no wali lei ko beedo no woni talabatul halaqatil qur'aniyya joni dum do landaki wadugol jungo e mu ko dum do be landi be dabbi non un waano on ha be yaltini mo e suratu ali imran subul salam tay ko be dabbe deftere ne ko yo jama on wallindir ha deftere nden wona sabu ko tawta yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri ara dum don heboto ko dum do woni ko be dabbi ko be maaki ko be faala yo jama on eto wala wal muqtarah woni al matlub ko dabbira kon dude al qur'ana de bi sifa amma yo be eto be wada ne do deftere kam muqarrar fil halaqat
dulal qur'ana fu e kala mustawa ngako ngal fewndi yo ndedo deftere wada jangetende e der waktuuji di sube yontere fu darsu goto dette e mayre be wi si waawi wonude yawmal khamis no buri moddude si waawi wonde baynal maghrib wal isha no moddi kono e der yontere ne nyande fu yo dette darsu e mayre talibabe ben naninebe faama no ngandi nanino waawata jabinde kono ko e der woopoji din sidoji din woni ko e der woopaydi din si tay neddo hocci do kaaje sappo mo faala fidude ngal leggal da o naadi ke o bugi ke woopi o naadi ke kadi o bugi ke woopi taw haabu bay kaaje den no heddi ko fidata kon no heddi yo fidu kadi no gasa e der den don sappo ko e der woopayde dem o hebata wotere hawri tayne kesi wadi so feri no wotere tun tappi ko don o haadayno bay ko fidugol o faala kono so feri ke fanni maano heddi wotere yo wadu hon dun kadi yo fero ko wadi ko e der wo paydi din fiday di din woni wo bayri on andi ko buri hawnaade e tarbiya pay ko kanyum karamo ko be tarbiya ben be wi ay ne ugol payku wana needi e hin addu wana wada don hetta don heewi hebaade fay kun kadum ko etete ko yo nanine famine fendo ka hakkil mu heddo jomen no wodi be newnanta buy e mabbe be gollitira har ko be faybe no wodi e mabbe andobe ko hanu dum gollitirde ko welshindi dum ko boyini dum no andi do kono etoto kanyum kadi jokkirani ha jandoya si jomen arki so yidum gollitirgol har ko gollal gotal heddori ko gollitir gongol na dabbugol ko gollitirte ko en famu de tarbiya no be on wirde no soti no wi ma fawtim ma don kisan ko golle go baybe wi no fandi payko ne akum ha jandi si wana so fillitike o irritike woday ko gerde teno payku yaagal ko tawta on say himo renti gerede ay kono nenyande si hewti na ah babe na yangi ke fi ah ne nange fi ke fi ah harmi jabata tu kono joni baw nabi be ben sa onon taw jabu wawde no rente fi hondu nayo on tiwi si gollirtaake fewndo don wowlataake ko wowle ha laaba heddo ka hakkil ko jelo e sifa meden woni wiwde ah onon hara on hebu hara men hebu no ko hebu don ko men jangayno menen men hebani ko hebu don menen be etoto no ha kono tay menen men ala dan ko tobe ala yobe yaw jangami yobane andi be andi jande no mari na fore kono na few no kabe wawuno do don gon ko heewi kon fedde si on ti ninsa ya Allah subhanahu wa ta'ala dandu en dum haray al muhim no gasa haray en fami kon sabu deftere nen ko ko immini ne ko fi talabatul ilm talabatul halaqat al qur'aniyya yobe eto be heba at tamayyuz fi suluk woni sertugo be hebo at tamayyuz fil akhlaq be serta heddi be be ka jikku e ka needi e ka dewal e ka golloniral ko dun do woni defter ne fu yo non defter ne be wi be tori yonde janne e kala dudal qur'ana ka jangete do leedi e kala hala yonde wade tarjama e hala kan bibbe jurbe be nana famadu so yi kadi no be fokkentinire neno on tawa e jom men arke sibe hawri tugol ka windugol wonande andudo man haju ta'lif ko wadi on yidi on andi si tawi hunde hulbini ke ha na ko fandi kon de fuddorke nyawnugol ko buri jandude ko on andi yite ko embere mun diya jogirte ka si fuddi kedo hubude faabo to do fewndo don no way ardude satalde ka no wodi ka fewndo to hara hay tanko wal mi jataake hara ko siter no tum arata ko bone on ka fewndi no joni ndare be wadi al aqida be wadi al tasluku wal akhlaq be wadi adab kono be udditiri 40 hadisan mukhtasara muntaqatun bi sahihi sunnah
hadha yadullu ala bara'ati al-mu'allif be subi 40 hadith hadith je 54 be udditiri dun deftere mabbe ne dun do ko dabbugol yo jomi men wadu barki e golle de ko wadi julbe ben si jabani nelado alayhi salatu wassalam hara yobe jaban goddo go buri welde fi ka kono si be nanani nelado be jabanani be hara yo tanjine hibe jabani goddo go haray haray wala fi jonnon de do hadis je chapparne be maaki suka be be sifa amar on andi dun ko faabe ona wola nede ka mabbe kambe kono dun do no gata hay mawbe buyi e men hewtaali o mustawa taw ka hadis je buyi en jangayde do joni ko hadis je bibbe ni bikkoy pay koy to so koy ni ka mabbe ko adi ko muhtasaratu tu be dabbi non goto fu e mabbe yo jangane hadis on sauta o wadane mo tarjama ka dengal makko ha o faama o winda mo kanko o hunjomo o ma dedo hadisi chapanne ko non be yidi yo de wadire si neddo on wadi ko kanyum nafi torta on andi dun do fino way wasi tawi so jari hewti jama on no wela si be waji ke be wi harayde on yi en welam jama on tampi kono non so jar nim be wi no fi gasugol haray den tora enen be wela be fu si nyiri ndin ari haray wakilo den so do den patto den ndaren ha heben ka sorne njungo no kenyamen ta e mayu hege bay nyiri ndin hebike on nani ko mi wasi on ko on jabi ka hi shike on wakilo to nyamun sindi ari ka insha Allah awa si aroyido goddo dabbi ko fijira ha gayna ma nyamede ko mo lorroto ko wajino do ka ko nyamu bebe ka ko kanko mo nyamali on tasi ko majjube ko hato jinbe andugo ko miskinabe ko hato jinbe aldirgol gandal si be wi wadire ni goddo hebi ko wada goddum go ko wana dum don fewndo don den ni se nyande da yanto e tawo ko e makko de attorto tay wadu dum eto den yer hadith je de do arbaun li annaha muhtasar siha se jangi de rawiyali ko fay bentum se hoti winden be hunjo den be bawde andu den ko de firi ko de jeyaade ko mahi usuluddin de do de fakkuma kona ta sabuhane do on moja mafu hara dun do no hino wa ka nyiri dato landa ti goto landi ta xiya windun ahu jino bay o da landa ta ki akhi a hebuno no sorni la jungo an okkuno ama dino a nyamuno no landi o goto landi ta don jama no wela landa ki idan ko dun do be udditire 40 hadithan mukhtasara muntaqatun woni sortade min sahihi sunna no jangirtende kono be sappiniri no ko ari sahibul baiti adra bima fihi ko jon suudu andino ton wertiraka be maaki ko en jangu hadith on mat nane ko ni be faala ko sen gayni de do faamo yen ko be faala yen hebu kon e der deftere nden yeso sen faamaali do hadith jere no be wiri de ni deftere nden wontane en datu karan en faamata dun do non en torondiri en fo wiyar ko detta do wo sonti no wela no ande hari anda o hadis ma hari hunjaki o hadis yo wakilo kanyun kan si hoti o woni payku o woni suka o woni mawdo o woni sonnajo yo hotu eto windude di do rewtodi ha bawra do e yontere hande kadi naben ha chapannay on timma hande ndaren ka daro den yontere hande detten ko sen gayni de do chapannay nyande fuddo to den wi'en ene de bouri en fo en hunjike ka yo Allah hon taw den nyande fo e wi'a hi harako gonga harako gonga kadi ko adi wala fi gol de waye ne wurde sunna dubi chapantati dubi chapannay haran hunjake hadis chapann ene tum waye de waye wurde sunna dubi chapannay haran hunjaki juzu chapantati en hunjaki hisbe chapannay qur'an siw
ko wadi ko yubbudi din woni en laawade e yubbaaki se yubbe ka fow yahad sokku ya so yitu fawda kanati ko fawda woni ko helata koyde golle fawda wadada ettada yippoda hoccada yippoda hoccada konto fokkitida mi anda ko mi be mi naboraytu nga jokkay ha ma yaay wata almuhim hadisa arano ummu sheikh Abdullah ibn Umar al-Bakri be udditirani mofte den nedo deftere sugul salam do hollay en ko hombe be woni wawlande ko talabatu fadhil qur'an talibabe ben ka qur'an ko bembe woni tuggude hondu e nedo deftere kala nafitoro yobe aq ko ngesa mabbe lore mabbe be maki an Abdullah ibn Umar al-hadith al-awwal an Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال إنما مثل صاحب القرآن كمثل الإبل المعقلة إن عاهد عليها أمسكها وإن أطلقها ذهبت رواه مسلم قم بأولاني هنجي قم بهنجي على القرآن نعيقو تقول هدي بهو ببارندا يعني ببارندا قم yegol min do mi hulata ay goto meccanta ay goto dabbitudo la wo billahi o yee ara wala linde ay goto mo ko nir da on wande kanko on da wolan ka kasi heddi be fo barinda ko hombo be tuggido hondu hunji be wonbe hunjaade qur'an e hunji be be goyno haani hebude tamayyuzun kabir be maki nelaadon sallallahu alayhi wa alihi wa sallama be maki innama faame مثل مثال صاحب القران هنجيرو القران سينيدو ها ندارتي القران بيي اهونجي كاني بوريا ما شاء الله بماكي دانديلا دو هونو واودا ويدا مي اندا بماكي كمثل الابل المعقله كينو واي وانغيلو با بورنا با بوغور كا كوينغا نو واي وا نغيلو با تونغا با بوغور كا كوينغا ان عهد عليها ci o ayniti tongande ne sondo ho o heedin kinnide hiipugol hiipugol hiida am sakaha ngeloba ma wona e juude makko wa in atlaqaha ci o borni tum o acciti o yehi o arwe o tawa dhahabat mba yehino rawahu muslim do fami ke ka e jonti bowri ni narti ha be wi mumtaz labama neladam be maki ko gila do he buda golle are ala golle kono jona bi golle non paisi ama yi neno bori ko wonno sabu dum wodum mettetati ko ma sebe mola nango onti ya ha hunjo jokka goddum ha wi mi yeggitino o yal neladon be maki ta juldo fillo dum ta fillo wi ugo a yeggiti qur'an si bori wiu mi yeggintinama sa dambi yeggitu gongol e maada yito e dum andi daka susa wiide mi yeggiti komi yeggintinama awa non ne la don be maaki kala etido ha hunji alquran haraihimo wa igila do wangelo ba borna ba tongol ka koyngal ala ko yidi yakkude ongol ha hewti ngelo si borna ma tun andi kanyum borna ta ke dande kaka koyngal bornete harayno eto tun ekkude harayno eto tun so no fo jommun aray nyencha beida hi hibude sera hibude sera si nebi choka ha tawa hoyti sera ko yar kadi wadani kanyum ko non jogorte be make qur'ana on kono a cita sera tun ne etto ya no keligo tawa fokkiti a joddinay din tappadi ha woni heedin hibingol kadi boggongol din don kadi holoda di yerto ko di alquran ko de alquran ko nunu firti ko jangetende den ha honde tuma ha maya ne ala dat ala ko ya jango ha wawa janga ha borina janga ha hunjola janga fi wata bor si a rewta ki boray awa janga ha maya ko de alquranul karim ko de jangetende teddunde den awai nelado jonni do taliba on boggol ko be sanira kamilo on ka e konu ndesanirte rewta
ci arewtaake ko bowrin da o yahay no wawa ngelo dun taliban ho nan ko na wolede do kon ko hunjaaki kon an jibi ko ko na wolede do ko honnum fo fi do haabe bowri wo mo andi wallahi gila nenyande hare mo mari kusu kusu ho nyande o nyal e nara ali murana joni dum don susta jendu da der ko nara feon do ni sa surtout ka ayatul mirage da dum mami darta se billahi feon do wata jundirde ni wano to gila shuara ay to ha kamarien dum fo jondu susta mem accu aden darta dum nan ko ni joketa ha maya ay sikuren sa hunji gara gesi na do ngi buda gol si amayi le nde yeggita do mbur hulbina ene ngala gol le o jango qur'an no mari gol ko dun siko o wadana ko ala e dow leedi ndi mardo wadu wala ka dow leedi do si fekki annaba ben e nela ben sahibul qur'an ala burdo makko dow leedi ko wadi yangi makko kin ala jogi do wakin al hadithu sami wi an usman ibn affan radiyallahu anhu qala rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam khairukum man ta'allama al qur'ana wa 'allamahu رواه البخاري وفي رواية إن أفضلكم من تعلم القرآن وعلمه كن واريه بعد بطو أو درجة له وابا ميرا دموية بطوهن ناقوان الله فاتاون عثمان بن عفان رضي الله عنه بماكي نلادا صلى الله عليه وآله وسلم بماكي خيركم كبري مؤجد أمارا أنهم هم به julbe be ala ittitaado onon julbe be fo ko buri moddude modo ko on wakkilido man ta'allama ko on wakkilido ha o jangini alquran ko adi quran kala mo wadalde ta'allumu la ya'lamu ci a jangina kinde a wawataande jangude kare ne jogi on daraja jibril janna quran nelaado janna quran sahaba janna quran tabi'ina janga fullo futa wawa jangande hore mum qur'an wawa ko arabu be ronke ka man ta'allama kala on janginido alquran wa 'allamahu o jannide goddo go ala burdo on do moddude mon onon julbe ben joni dun do heborto ni tum fa ta heborde ni rawahu bukhari bal wa fi riwaya ari riwaya go inna afdalakum huna ko tawkid ko buri moddude mon onon julbe ben fo man ta'allama alquran ko on janginido alquran wa 'allamahu o janginide goddo go on andi non ne ladon do be reppindiri al asbab wal musabbibat kala jangudo qur'ana hande bowrire si tawi nayo de bowrilmo o wonay janno wonde ko marata rewto da ko wawatande tabintinde sa naati tun jannu gonde ko imma a fiini ko imma a heditani imma hida dartani imma hida janni imma kono tu wonda hakkunde mayre kono nde borirta na borata do da wawi wonde on say hara ala rewtade kono nde borata few ko adi ñande oda fiinude ñande oda heditanade ñande oda faljitude ñande oda dartinde ñande o ara koye mayre wonda do nde borata kono si tawi a hunji kende a naati ka bitiki hay si a naɓorinde a wallini ka comptoir ɗon kiliyanko hokkuma ko ha udditaɗo ɓe naata e joni Diallo jaayma hayso ko mbujjo yeyeta a suusa wide miɗo ko mbujjo e sotta mi yeyeta miɗo janngude qur'an siko 1000 francs ɗum mi accitan yo a waɗay ɗum na tawawi fuɗɗade ɗo jannga ha goɗɗo aɗa ne yeyan ɗo mbuɗɗiɗ lamɗa noori ni ko jeel mbuddi ayeyemo ka yeyata hata jay qur'an o yeya mo arto ya majja kad ko honto dari noda dabbita dum kadi ha goddo ara yitali ka dari noda yeyo benno andi sibe wowli ko be hokkin tangeegu ko ha be uddita deftere hada bi tajriba yeyo be mo wayri yeyi kiliyan hokki yo udditu qur'an daraja ma yewditi deftere ɗo yeyoɓe nande koye konde wolde ɗo ko mo jarno iɓe adi ɓe wullitoto ɗum son no son aywa salisan
tammo on hadis tammo woni anin Nawas bin Sam'an radiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala al birru husnul khuluqi husnul khuluqi wal ithmu ma haka fi nafsik wa karihta an yattali'a alayhi an-nas rawahu muslim hadis tammo on modetta Nawas bin Sam'an radiyallahu anhu anin nabiy sallallahu alayhi wa sallam Bema ki albirru diggerenen tabbaane nen ka Qur'an laysal birra wa laysal birru on birru don lantanalul birra on birru don ko woni on albirru diggerenen husnul khuluqi ko moddi golji wal ismu bakatu on ma haka ko kala ko ngani ngersiti hulituda fi nafsika ka wonki ma tuma wadata wa karihta si againi anyuda an yattali an jelli toto alayhi edomu annasu yimbe bembe anda ko an wadi ko dum woni bakkatu rawahu muslim ene do hande kar goddo no way landade goddo si ko bakkatu mon wadde na ne la do wallini misa kafe balance onni ene ko konda wadde do na risu goddo ala dum ko onnon non dum bakka Siki gasika, kaya to goto de. Hai siku harima tawi kominda. Kongko anyu dayo ande dongko angko bakka. Awa bakka tu ko andirke. Ko pihoi dide. Ko kongko tawata tuma watata ta huliti. Ta goto tawedo. Si againi perne ma deja wata ande ko ang. Siki ngebi ko pesi renjoni bakka tu kan. Kesi. رابعا عن ابي هريره رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه واله وسلم يقول ما نهيتكم عنه فاجتنبوه وما امرتكم به فاتوا منه ما استطعتم فانما اهلك الذين من قبلكم كثره مسائلهم واختلافهم على انبيائهم رواه البخاري ومسلم حديثنا يقوم كاربعون حديثا مختصرا جوم ان الله صلى الله عليه واله وسلم بماكي ما نهيتكم كلكم هدي ان انهمم فجتني بوه بوتيتي دون دون فو كودو سي هادو جادن الا كودو هادو مي واوي هادو ركو فو اجتك وما امرتكم به كلكم يمري ان يوم وادو فاتو منه اري وادون دون دون ما استطعتم يروكو حتان دون اري وادو يمرو جادن kide mahi alal istitaa hado jade mahake istitaa ko wad accugol fuy fawama accugol ko satta takaka wonki kono ala ko dabbirte da ya wakilo fi ya accu kono deweden non yamiro jade fo fi ya wadulen wodi peji timmaydi be maki fa inna ma ahlakal ladina min qablikum kasratu masailihim ko halkuno ben attino be on ko dudugol lande mabbe lande de ala nafore lande de beydata neddo e diina lande de duytata neddo si o landaaki jokka dum ben wonata sabu ha peeji di harmano harmine hala nafataabe sibe andali wono karamokojo goddo go nyande go landino karamokojo bimaana landoto do landi karamokojo ene ko honno yumma annabi Musa wi'ete bayro wi'i ummu Musa no duude ka Qur'an ko honno o wi'eteno karamokojo wi mi dettanima garanti ciko dum don tum majjada e diina ma kan nyande dargal anato e aljanna dum haysa anda jokku goddum kesi ni dum hadata na ta aljanna mi dettanima on garanti wallahi holando eta ko mo nyande dargal hanno anda nene Musa no wi'ete awa mi lettete dum ala ko dum don tum heddorda ko majjada o jokku goddum no landi dum dongal hande wana di landede wana landagol tum ko landagol ala beida tama ci ama jama duita tama no wodi ko jokka ko wana dum dum idan waqtilafuhum e do to dir golbe ala anbiyaihim e do annababe mabbe be annababe wi'a wade be no owe annababe ngina acca be no me wawata dum woni ikhtilafu on do harabe jabata ko hadete ko be wadata ko yamira ko رواه البخاري ومسلم الحديث الخامس
hadis jawabong woni an ummul mu'minin Aisha radhiyallahu anha qalat qala rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd rawahu al-bukhari wa muslim hadis jawabong yumma min Aisha radhiyallahu anha be maki nela don be maki alaihi salatu wassalam man ahadatha kala heydin tindo o sinki fi amrina hadha e kado dina amen ma laysa minhu konko jeyano ka e makka fa huwa dun don raddun ko ko ruttete jonnite jom mudu o ngandi no man ko min alfadil umum raddun ko min alfadil umum ko adi ko mutlaqun fi sighatin nafi kala ko beydin tinda sinchuda bakuda ka dina sitaina ka dina je ala hay hus pije anuna din fo kala ko sincha tay lorrata no wawa gollitirede ko dun acci don avion ko dun acci don auto ko dun acci don moto ko dun acci don velo ko dun acci don telephone di do fo ko di muhdathatul umur kono ko fi umuri dunya do en nafi tore kono muhdathatun fi dini kum puri fandude a hettoye ko a hettoye se kaka dina hoto sa hettoyino jomi me landi kama ene timmano yer ko mi nabiko ko nelado ngadduno ko harino manki ha timmina jabona ko wadi sine do jonnama ala ko fandimo nyawli sa jonnama tonuji sapo sunna gollitirte a hebali feccere tonu goto gila tagada ina dabbude ko beydana jondin tonuji ara abonnayo en siwaga ende sunnaaji di en ara jangugol e mayre do babu sunan en tawai sunna on ko inde nemburi tiidu de meden golle den en andade hayna fi wade yare yugol damal sunnaaji ko be wade me deftere ko ko janguda wo ko an neddo sunna on haawoto wi'a taw ummi anda ye dummi do andi kono mi ronku wadude yo non an sitay da jonna ton sappo tawi a do ya ma yo taw dun timmi a ronku hay feccere ton abogo ido goppungo atta watta hore do ko nu fandi mo nyawli hay fus to anda nyawli be 50000 aron ko di yobude be arani nyamane be ko no mudi ami hetti ke ka hettaaki awi ha jon mi runko joni accane lan ha ndu do kadi maya joni acce mi okkan 2000 pass jonnu be 2000 heddo 48000 karto dum fi hino do 2000 pare di moyen 50000 on anda jofidi ko nu fandan to da okora mo nyawlida on duitata di do ka sia ma ya okora li be anato yidi sia ma ida jogi ku mabbe ku ngada do e ko nu fandi mo nyawli aron ko sunnaaji nelaado din darenti da fofi a wali e ture ronku imma ka sunnaaji aron hida sincha bida aji tunda dasa tunda jogi rato da hosa tunda nada da hosa tunda baka dum do kadi do ella la wallahu ta'ala ala dum do kadi do la basa bil allah la yadur inshallah e an aron ko sunnaaji da difa bidaaji na da der gar labina na yimbe fi yonno bu ala ko fandi ni da nyawle jomi men sunnaaji dudu e ronkudi terto dem bidaa bidaa wonto al hadithu sadis an ummul mu'minina Aisha radhiyallahu anha qalat qala rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ahabbul a'mali ila Allah ta'ala adwamuha wa in qalla rawahu muslim dum do kan si juldo jokki dum do so yubbaaki mo way wurude ha o maya haroron ko golletirde o hadis fuddo gollal gayni tongal wala fefe ala non ko bura jarri borede dum yer ko taska ko ha hewti fullo fuuta giru gol fuddo no wala fullo fuuta eh kono tawde nyande gayna har kadi mo don dum no metta fullo fuuta no sattani dum fi fuddo gol no wala e jon non ko burani jomi men e golle den hay sidde duuda si a fuddi ke ko yo a gayinu na ba ha gayna ene ko non taw fuddete har gasale nafa hay fus sa sodi do tere nge sappo Dakar a wadi fondation a mahi di fo ha senal heddi ke nyappugol e fermugol tere nge sappo cuudi sappo hay wotur nyappa ka fermak hara ya ala suudu hay wotur Dakar su
hay woturo ala ka konto wiata do goddo may ga edi do fo hon hay ay wotu kaka luasi na batam kaluda do jonno se fuddi ke sen gaybe tatako honno nabirte dum e yi en ginya madde fuddo den do arba'ina hadith ne ronka gas usaden sansen ne wadan usulu salasa tatte nga heddo se naron ne usat sen wadi no kasu subhation o yi enen ko en acci ko buri hoyde kon teedo den ko buri sattude kon fiyo en gaynu enen mo gaynaale usulu salasa ko dum teedi no kasu subhat so nabi don se rabbe no usaden de mi anda se wata kitabu tauhid mo yi mi anda se ngata ta ko ndan no inshallah me wakilo tapon don ha ben usade mi anda se wata be da tu tahawiyo o yi ndan don men janga inshallah e joni de do fu alande fu kata kon honto gasi de kon resusu da wido da jangi kon de gaynu da sa ari tawi fu dama a jangali ne sa acciti de gasali a jangali ne ko ada uddi tano itande dudal asusare de are jangen haado ko haado mi finino senyoti dare ko haado aldu den nan do haado mi finno do sen fi ayuti dara ya da kon ka gaynto do hombo fuddoto hay goto idan ahabbul a'mali kubura yide be golleji din fo ila Allah ta'ala adwa muha ko golle burde duma de wo wa in qalla haysi de duda tan fuddo ko duudi aslan ko duudi mo ja fuddorgol kala ko fuddorda ko duudi alibay fuddoren sedani sedani sile fala gila hande wi en nyande wo nyande insha Allah mi hunjato aya dido Qur'an it pet mi fawata don aya sa jokke o didi lewru atawa sa wadirano ni seeda seeda a hebata kon ko hebuda don e der lewru dum hitande dum hebata ko aya didi tu jokku dum hay ko duubi sappo ne tawno no fandi no duumi timma ka timmata sa retti non buyi tawi duumata ko ko haanto yaata goddo ando idan habbul a'mali ila Allah ta'ala adwa muhawain qalla rawahu muslim al hadith as-sabi wa ni anil hasan ibn ali radiyallahu anhu qala hafiztu min rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da' ma yaribuk ila ma la yaribuk rawahu at-tirmidhi wa an-nasa'i hadith je dabo woni da tama al hasan woni anil hasan ibn ali qala bima ki hafiztu mi hunjika minani min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ibema ka da terto walli ta jokku ma yaribuka kala ko sikkitida yahu tabita ila ma la yaribuka kon ko sikkitaki rawahu tirmidhi wan nasa'i awa kaberne ma deja wo sorto don yaha kaberne ma den deji don al hadithu thamin An Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qala la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam al-mutashabbihina min ar-rijal bin-nisaa wal-mutashabbihat min an-nisaa bir-rijal rawahu al-Bukhari Hadith jaata tabo'on An Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma qala la'ana Rasulullah nalado Allahu umbihudi kala kadun do nati ara bakkato mo njandi woni almutashabbihina ben nandino tobe minar rijali ka worbe ben nandin tinno bin nisa'i sonnabe ben dono hay ko sonna mabbe gol do na sonna ben tum hay ko sonna maada ka memuda ko herori gollirda o anate wal mutashabbihat nala don hudi kadi ben sonnabe nandin tintobe minan nisa'i ka sonnabe ben ben nandin tinno bir rijali worbe ber rawahu al-bukhari do kadi haysi ko modi sonnajo onata e kuddini o ngandi ne wodi worbe wel do be sonna mum be nabida ha be watta wayru watti mirde jilba bon e kaftane aran waay majude do sora e kaftane modi makko o jinna lota duso fitta tande fu ara ko kaftane walo don o soriim kal noodi worbe majobe do tun sora petti pade pe sonna mudun ne yaata hurgo salli goro dum lotoro dum yalta jinna si fokkiti kayasi ittade hadi ona barat na
kon dum kera o yalta do tunnaabe na feedi ka so na be ngala dem pade na no woni de yant watto salaare en e usaren ko pade so na benni itede en a ko be ngwanjere dash ko be ngumo kesi worbe go kadi sora e go sonnaabe go kadi sora e go mu je modi mun de eh wa de no di pade gom ko worbe tun andiraade ka sonnaabe go kadi maja dun sora e dun jinda der galle fitta lota galla golla fu si fokkiti marte wallina de hadi ona borade kamarte den gomu je honno hado na borade ko bayri na kan kuji ojea idan ko sonna ben heroiko gorko memu do wo gollitiri ona tay kuddini hmm ko worbe ben heroiko sonna jo tawtu do wo ona tay e kuddini do wana e famu ko yaafi tu watane hakile dum al hadith at-tati an abi huraira radhiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qala kullu ummati yadkhuluna al jannata illa man aba qila wa man yaba ya rasulallah qala man ata'ani dakhala al janna wa man asani faqad aba rawahu al bukhari ongande do hadith no jaa anin do sahaba be ben ha be landiti kadi fi hadha istighrab onganni ko wadani be istighrab be nabu hunde ne lakara tay non hunde ko gawon onganni ne la don be maki nyande dargal fownaato e aljanna e mofte ande si wana on salido sahaba be fami a wodo ye e mofte ne la do de addete do nyande dargal haaka damal aljanna wi e naatu do ina o way be na daasemo na dom o way na be famu dum tay non naton won ko aduna ga nela don be maaki nyande dargal kullu ummati mofte an dem fop yadkhulunal jannata be naato yayi al janna on nyande dargal illa man aba si wana on salido naato gol al janna wi min minatata jonno ngandi kongongol to ko lisanul hal wi ete wana lisanul maqal ko wadi andaray do burdo lundade joomi men sabi yo Allahum arkisu en aljanna yo Allahum bagore yurmen en na amin ka ko mo wiata taw torano en dum fownu yidi ka kongol kono ka golle na fo yidi jonnon ko golle den wona wolirede do qila be ma kana wa man yaba ya rasulullah ko mo saloto na toyde aljanna qala ne ladon be ma ki man ata'ani kala dofti do lanka aduna do dakhala aljanna wa nata ya aljanna la kara wa man asani kala lundi dalang aduna do faqad aba o salika na tegol aljanna on ko wadi aljanna on ko doftare jomi men natirte rawahu al-bukhari al hadith al ashir wal akhir ko le ro sappo wonde bettude wadande sappo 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 fi yewelu e wadde ko widen da ko goto fo heba ko kusoya e der yontere nen hunjore inshallah mara de ka hakki mara fi artiraide wonde no ga sa wawi dum do no wawi dunye da nyande go tun ka tumba ben usale anditina ngen don ha jama on hewta be arde faddalu faddalu ara ara pa don kaydi hu ana bora don ngabe e usa akke mai waktu in fa in nas ah pa den en ha sa ice ko 10 minute ona hoyta on sa sa hunjina adda do ice ko got bay andi yewtere ko sattiri ko lawol fuɗɗa gonɗo sa yehi tun a andi toy ɗon goto amma ko no mi andintin hi hewtali taw mo noddude istihbaro joni non ko honnum falɗo yen andinti mo ɗaɓɓitude hewtali ɓay wayri ko lewo ɗaɓɓitude ni ɗe hadisi je ɗo joni non wawi andintinande ko ɓatti ɗon wo aw yomi andintin donko anani ko wala kon ko ni hewtali taw bay windaka joni awa gasi joni inshallah ra jamanu way joda be ebbita be ebbita ko non tumbe habbe hay goto habba kasi wana ono joni haray mo jindude der be chapanne kono ha joni ronku nanguda e goto taw ronku fo lawi ke do musa ta do musa usare no waji jokkude don waji jokke inshallah ala muskil jokke jama on do wa hedade awa
a joni hewtal do ma jino fof hunjano ene sa hunjino dun jibete dama wiide don aga si joni inshallah ne wayan min tinde goto arti dama yaribu kay la mala yaribu da way fuddi torde on don jommen allahu yaftahu alayk o ditane arti ra seeda seeda anditira goppi seeda seeda yewtere islam ko non wayi kanyum ko fokkitande ne sattata si a fokkiti feewi tum Allahu yaftahu alayka umuran anta bi nafsika ta'tarif annaka kunta la tastahdiruha tanda sayden fandu kono si fokkitande ne majji tum haray hore gara majjiri mabbo kono hikkanta mo don yanga go fanni ma o yitali dum o wata ya kono si tay tum a hebay ta jugga fuqa jom men udditante udditante o udditante o udditante hawi a tuma faldo wodo don way mako do dara ara maratu sen on sayare ara ba fanga udditi ken warde si benni ya daro fe wono don ara dara golno mettama gasibe maki e yen daro don e waktu on okkata ko falande ngandintinde ko kono inshallah mare du yeso e allah fataha alayka akhi fusari anditay fus di ho hari ala ka kile mato don fus ta kisi kono non ko ma do heba ta fokkitira ko hunjino da idan etaden yande etaden hunjaden o arbayna hadis do bayre ngandi de do no wel hunjade buri arbayna hadis mo imam an-nawawi on fiu de do no rabbi de do no rabbi do ngandi hadis dimbon arbayna hadis hadis o do jibril al-mashhur on do no juti de do non ala do juto do arbayin acce nyande gayneten de wolillah yo taw tagoto non dogoyde mo hunja ko kala atar kono taw modi ne den gayno ya deedo yo taw deedo on hunjama bayde fo de selli sa fala haya dabbi tata rawahu rawahu ko sahihu sunna de selli de fo alhamdulillah eto ne sonna be men no jeya mudo tabe famu kambe ko defugol e dankagol faybentu so be hoti be dabbu kaybe eggade be winda be hunjo nyande gayno eten wo wien alhamdulillah de do hitande onti hebi hadis je chapan nay hunjade fira alhamdulillah ara hitande perdi wakilode hadis je nay bo madum hadis sappa bo annabi sa'id bin al-khudri radiyallahu anhu qal sami'tu rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi فإن لم يستطع فبلساني فإن لم يستطع فبقلبي وذلك أضعف الإيمان رواه مسلم إنان دي فوتتا دو مسلا سنفالا انبورا رواه جدي فو ساجنغو متوم يوكو حديث صحيح سل همبو في اللي مو مسل يا أخي مسل كي ميجتي كو همبو نكون مسل سافالا دودون سبول سلامي ونداري ونغو تاتون تواهي كو سل لدو andi ne talibaje hunjodun do no wel fi bay asubata tammi hunjodo mo sella o do hadis non o imo hulbini e do julbe be modja o hadis ko wadi ko julbe ben wawlana do melado alayhi salatu wassalam be maki marra aminkum ko hombe wiado minkum ayyuhal muslimun kala yiwdo e modo munkaran do kalla au kathura dudi ma fandi so yitu munkarun fi shar'i falyughayyirhu bi yadi yo daro dirnira dun jungo makko ko itta yo porta si tawi ka jungo makko wawa ka dirnude fa in lam yastati si tawi o hattana ittirde jungo ngon fa bi lisanihi yo wolu dun do de ko munkar mo ya julbe ben yo accudum sika ka dengal makko hewtata nafa yo wadu dum fa in lam yastati fi o wawata wawlude ma ti o wawli bonna e buri si wawlaka fa bi qalbihi yo anyir dum don berne makko ne yo tawno metta mo sunnamo tawgol non a wawata ittirde jungo munkar o a wawata wawlude munkar o tawaka ka berne tum mettatama wa dhalika adhafu al-iman ko dum do buri lowde gondinal gondin beben fow nas'al fa kayfa idha kana al-munkar mahbuban ladayka hadha huwa as-su'al najibu
joni alladhi yunkiru munkar bi qalbihi motawatan o munkar do no mettam wallah mi ronku mi ala tun fere mudu kundo ndono musi ndono mette do ndi leedi kono bay mi ala fere wallahi no mettam wonde mi walto mi ronka danade di bakkatuji aha do anta adhaful muslimina imana amburi fofandu de gondinal fam do ka dow leedi fa kayfa idha kana al munkar mahbuba ladaik don ko an fedjata si tayno wodi sengole adafu plaso dato si tawi ala sengole adafu plasa kadi horema be wi jeede miside yoni hollitede haaju miside ne ka si yama ka julira waral ko teddungal julbe be fo mo be dabbo dongal besa besa adana en fi o gongon sa addo yale be an honto dongal mangal ni na goto wonna lan dungo e o mo wi ma dum wala no ma kamiside kere ma inde ma wole na do jibina da a do idon ngangal kere jibine de miside yana lol li tede hajuno miside ne wadu kere ma wole da inde ma way lan daki joni do ngal landal den hani hoto de miji tode enen be worbe e be sonna be me di munkaruji welay di isuno teden ci en yiad isuno teden si lataki ene ko honto ene feundi de minal imani bay do ko buri lowde komo tawata munkar no metta se wadi ala sabilil misal o balon wona dum tappede dogi tangol er ayna dum ha waqtu julde fejja julo ya bawo mum ronka julo de ka julirde ene tappugol balon ko munkarun ka ko maru anta tuhibbu hadha aw tunkiruhu qalban anta muslim sunni naqul salafi khassatan balon no wele ka welata joni dun don ko munkar ka ko maru joni anta si tawno hara dun don no mette ka bernde ko wona wadede kon hara e anta adhaful muslimina imanan joni a wino wele wo ni honta jeyada joniya kone la dogoy won ma wolande do person naabe naarobe filmuji naarobe peseji naarobe seriji buumibe tiggibe naarobe filmuji be do konu faamu den si be jodi ke ndari film ha kuran kupi e der makko o wi ah ey ne harande do ko arande honnu ni billahi alayna innahu yaghdab li anna al munkara inqata muhatude oshika bay bone on taniki he joni si tawno no mettamo harayno kanko buri jasude gondinal e julbe be bay non joni no welamo yo wowlan en honto o jeya kanko jon ware naro balo yidudo balon yo place hore sonna jo buumi do naro wo pete ko naro wo film naro wo seri di film ji bondi bonnay di waktu yebay di ngurdan ne o di do hino welabe si kuran arali feondo majji hino wawi hadude be nyama subhanallahi alazim istami ila qawli rasulillah nela don be maki fa illam yastati izalatul munkar bi lisanihi fabi qalbihi yotawno mettamo ka bembe siko do o haadi e munkaruji din haray wa zalika adhaful iman gondi nangal ka jomi men ko do buri jasude ala leydo ke non am munkaro on wonti ma'rufan wa mahbuban ladayka ayyuhal akhil karim joni no wele e joni do cerno do di nati e hoggongo wallah do di nati kadina tali ka kole men dinati sunna yango be baye naro be balon wullobe fi balon no pi no gaji ya mo ware no metti na xe be tapi club ba me on ande equipa me on be billahi ande akhil kari hada munkar e joni ko dum mettuma ay la ko yago bonni kanko salina de birum kam ay joni da subhanallah onduru hada haluna e kerenabe bay won wadde
sonnaabe buumiibe ala ndaarude film ala ndaarude pefe ala ndaarude série o ngandaa ɗi sériirji sabu majji ko ghazwul fikri wallini ɗi ko haɓugol en ka hakkil yeebe ngurndam meeɗen ɗan aynen ko nafataa en ananay debbo buumiiɗo no inna so a ndaari ɗi sériirji a faamay no naɓiraa dewgal ngal hara ɗaw no civilisi ceer noonga tardii قل إن هدى الله هو الهدى يا أخي نلانو أدالينا دوغال وليرتا قرآن أدالينا دوغال أترتا أنكو كيفير أهل تمانو دوغال لبيرتا أنت أنكو أهل نمون جكونا نام بحاني دارو دبيني بجول بنو متاين أكونو والله بمون داري المورنام بير تا بيجيري نو يبيد كوينين حانا ناري دي جوني ينون تين دارو بي enen tardi torotoden Allah subhanahu wa ta'ala yo dandu en ettitirde o ala halime ara no hulbini debri do dole ha ben no mayi wo cern ara wallini dutungal yahetenga ngal no woddi goy ndare ko nelado maaki do goy ka juldo ye hatay munkar o mettataamo wo joni ara ko kanko plaza ta hore makko nelado plaza alim be maaki staima mette ka ɓernde a wawata ittude a wawata wowlude kono no mette ko an ɓuri fandude gonɗinal si tawi no wele joni mi accirima hoorema place hoorema ka wonata ɗo no wela en ka welata en fewdo ɗo no wela en ka eyi film uji ɗin balon on o tippiro lambu macculi ɓorto o haalaɗo poyi deɗɗo daro ayna ɗum ha yoodo ɗo ajib enen ko buyi ɗen yeegude fi meɗen en wi'ay ndarugol awra no harmi neɗɗo ɓorno farta daro daroɗa ndara o gollira shirku billah ɓe waɗoɓe tippira ɓe gollirta shirku haraɗa renti ɓe golliray nahele ɓe golliray talki alaysa haha munkaran joɗagol ayna siporta kadi haɓɓuɗo talku bambo ɓaawo makko so liɓaama wulla sooƴa mettina o fof ko munkar o kanko tigiri ko munkar bi nafsihi ko ɗum mettinta ɗum ko num taw yurnimma ɗo ei ko num naadi laɓum e cohum e haala laɓum fii bakkatuji tappooɓe balon tappooɓe tippirooɓe film uji kala ko woni ɗum no e laawol sunnayankeejo min husni islamin marmi tarku fu joni ɗo o hadis ɗo wonɗen sakkitorde ko hadis sappo sappo ɗettete yawmiyan ɗeɗo hadis je ndarende goto fo mo janguɗen en darta e mo ndaren tawen ɗo on min mi tawtaka ɗo taw yo Allah on hewtinan kono ɗo mi jeyaka ɗo taw joni noon sa jokkirini ha jofoy a wi ɗon ɗiɗo fo mi goto mi ala ɗo e mum haray wattuɗon yo Allah on dandan mayirde ni kisan sanu haray moƴa ma fo sappo sappo ɗettirten yontere fof se nabiɗi haaɗi jooɗoyke hara en heɓino naatiren e deftere nden faamen ko wona wowlede a fo hada wallahu taala ala wa alam wa sall llahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.